puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri boɗaliru mende fera feeñay windere feeñjay ɓattake bindaɗo ñande mawbare no gase jeenayyi yarkoma hitande ujunnaji ɗe 19 ɓatake men carika ɓatake men carika hande noon ene joofi gueɗe kewɗe taw kadi koko wiyete actualité gueɗe jahoje oɗo saaha mo gonen nder rendoji men so tawi en mbaɗi taɓal carika ma en jaha to leydi Mali oɗo saaha eɗen eeri ɓiɓɓe malinaɓe kala nde mbawata darade darde ɓurde yoga e pelle dariɗe oɗo saaha ngam haɓade ɓeɗo henna bonnoɓe jeyi leydi cukalel mawɗo debbo gorko papɗo wawi wonde yo tinno daro anda leydi ndi ko leydi mum anda gollorɗe baɗaɗe leydi heɗe pop golloto koye leydi mum ngalu wujjetengu hande ene nawene moftoye ko ngalu mum sa daraki mi daraki goɗɗo daraki so ɓiɓɓe men ngari jahat hono no jaruɗen ni en jeehi en gartani ɓiɓɓe men jaaha gartani ɓiɓɓe woɗɓe jaaha gartani so ɓooyi leyɗele men ɗe tete woɗɓe ngara jooɗo ɗon so ɓooyi donken dañde ɗo koɗɗen donken dañde ɗo ndemɗen donken dañde ɗo gaynuɗen ko ɗum addi hande o gueɗe men kewɗe jirbi e nder leyɗele men hanki jiya neɗɗo goto en jogui leydi ha heewi taw ganduɗa ko hectare uji ko bammakko jeyno bammakko tawdi ko mammakko hande noon ngara tawa bamma ne ɗacci hectare uji ha heewi ala ko jeyɗa hen so wona hectare goto one kadi nana waɗa duko jamma e ñalawma holko saabi ɗum en jeehi en ɗacci moƴƴanno ko ɓayde en jeehi en ɗaɓɓi mbasen ƴewde neema ɓalli men neema pittali men ayi hulde heege hulde basal hulde coon hulde nguleki hulde caɗele woni wuli ne heewi pundi mbasen ƴewde ɗum ƴeewen ɗo mamiramen ɓe gurno ɗo garten mbaɗen projet ji mbawen wurde hoɗon heddi ɓe gurdini sen dokki yeru kala joom ngalu hande so tawi waɗi no Aliou Boubacara Diallo ñoranke o waɗi ni kala hande joom jawdi e nder leydi Mali ha tenti ñooro so tawi waɗi o gorko no waɗi ni nde janggi gayni arti heeɓi hunde arti waɗi ko gollorɗi mum no foti gollinto e gollinki won ujunnaji ɗiɗi ko fawi neɗɗo musidɓe tedduɓe gila holnden guila yaari duuɓi 25 ha yetti hande no foti galleji ñamminta no foti galleji yarnata no foti galleji gollinta eɗen gandi goto kala dañƴo so tawi waɗino hono ni ma leyɗele men ɗe mbase tettede kono noon carika wi ko aha noon onon ɓiɓɓe marinaɓe tinnoɗe daroɗe ɓayde hande on dañi wallidiɓe so tawi hande en daari oɗo hen jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi ndi cuusal muɗum hande ngal hanki goɗɗo suusano wadde nono waɗa hande so tawi en laari hande oɗo hen procureur cuɓaɗo hande to Bamako gollal ngal o waɗata ngal ma en gandu oɗo saa weeɓi wallidde ɓe jalte ceppe mbiye koye mon min gondi par ce que hande Afrique fof so rendi ene andira leydi Mali ko leydi ɓurdi hewde ko wiyete mbuñaari pelle nan toon ñallata ko yaade ne jeeloyo e dow koye miskineɓe so gaddi ñaama tene gollirta leydi mbatta société ji mbatta boli mbatta boutique aji mbatta haydara nana tan jole laaɗi diwoje ene nemoya
nemoya leyɗele goɗɗe cooda toon galleji cooda otoji garta e mon ne pofla juuɗe ne mbiya on leydi men ndi leydi men ndi sen jii oɗo saaha mo goɗe ɓen muɓɓi guite ɓe nanga maire Bamako ɓe coka hay goto haalani hay mbuɓuɗo jani ko ñaami halis jaltene politique gonene gonga woto wi tan ɓayde o meeɗi ñammindema so mbuɗu goto hande mboɗo wondi e makko ko wayno Bakary Togola gartiɗo ko wayno hajje société wiro pap ko ɓattiɓe hooreji leydi ndi kono en jii oɗo jagorɗo wondaka ɗum ni nana teɓiɓe kam fof ne weddiɓe e mbalka he en jii hande omona maire o koninkoɓe ha tenti généraux dokke haalisa yo coot armée ji cooda gadda dokka jihadiyankoɓe kamɓe jeeyata on jiiɗo henna hikka ko ɓooyani mofti no foti armée ji gujja e nder galle koninkoɓe ɓe hinde dadiɓe woni police ji ɗum ɗo wona holɗo fayi mbaɗi ɗum dénoncé kaale e ɗemɗe ɗe kala kaale ɗum e ɗemɗe he kala gulle luuke soɗon teski daro hakkude nde ɗo hitande ambassadeur mo leydi Allemagne gonnoɗo to Bamako holko wi o wi ko omo wasiyi kala mo ene ara e nder leydi Mali yo andu kam kala mbuɗu mo gadduɗa koko nawete koko ñamete kala ko gaddanɗa ɓiɓɓe leydi ndi koko ñamete yettora ko ɓiɓɓe leydi ndi ni ƴeewe ɗo hen jangu bannogu ɗo hedde janvier he e nder leydi ndi to banggue moftito ha ganduɗa fulɓe mbara hen ha yeewi hande holtoɓe goni jeehe ƴeeweɓe hayɗo ɓe mbaali ɓe ngala ten ala fof ɗo balle jiwani e nder aduna he milliard uji haɗo yettakiɓe ɓe coynaki ni ñawɓe ɓe hande nan laaƴe ne gonde gañanɗe men cellani ɗum noon musidɓe tedde ko enen jogoto hanti responsabilité men e juuɗe meɗen ganden ko enen jogori wurde leyɗele janggo ko ɓiɓɓe men hankino mamiraɓe men lakkitani en ha dañƴen ɗeɗo leyɗele koɗɗen hen hande ko enen ne poti hanti darade ɗemɗe men hande wona ƴiƴam rufata ko ɗemɗe yo ɗemɗe ɗe cukko hen kaala gulla hande aduna ko ma wulle sa wullani hay gortinotama ɗum addi seppude ɗum addi hande dugde e radio ji e téléji partout e jayndeli dande ma nane mbaɗa pelle haɓade ko ɗiɗo mbuñari hande wondi e buññude leydi Mali alay sago daroɗon hen darde timmude ganden ɗum ɗo so joggi janggo enen miskineɓe hoɗɓe nder leydi ɓe joggiɓe konɗo mbaalon konɗo mbehon konɗo gueson ɓeɗo almuɓe ɗo kofiɗen ɗo ma en giwɗon jaltinɗen leyɗele men fali force taw en ngala halɗo gonɗen taw en ngala hayɗo gonɗen tinnoɗen mbatten haqqillaji men wona politique ko rende ndimagu hoore mum neɗɗo pap ne jogui droit rende leydi mum ene jogui droit rende ɗo hoɗi ɗo ɗum woni hande actualité jahowo e nder windere nde musidɓe fulɓe tinnoɗen no moƴƴi woto nandikinoɗen e pelle ceɓɓitiɗe woto nandikinoɗen e mabɓe en jaadani e mabɓe en gondani e mabɓe kono eɗen jeeya e nder leyɗele he eɗen poti darade darde men kaɓoɗen ko wiyete mbuñaari leyɗele men nana tette eɗen laara taw ko enen ɗanni jaaɗen guittuɗen haaqillaji men e leyɗele men mbiɗen ken wasɓe jaaɗen en gartata en gonta artu gassi keɓɗal terel fof heɓa toon ma nde artire gassi ha laaɓi joni noon hanti holɗo yidde woni e men faade e nder leydi men leñol men gonka men en jiiɗa ko ɗemɗe ɗe mawni so tawi en jiiɗi gonga e gonga musidɓe tedduɓe alay sago kaɓeɗen ndiɗo mbuñaari iwa jomen jawɗele ɓe garta mballa sukaɓeɓe jangga ay ballen sukaɓeɓe jangga ballen leyɗele ɗe no ndemira no gollira ballen gaynaka ka no lajiri ha ɓuura layde tawne wondi e nden kay haqilantagal e pinal musidɓe tedduɓe ko carika men to leydi Mali ma en gar joni so gueno haaji carika men ene jokki ha joni eɗen payi to leydi Mauritanie carika men to leydi Mauritanie en jii vidéo ngaji jaltuɗi hanki ha hecci hanki piile musɗe no feewi taw fiya ɗum ko étudiant ji moɓodirɓe hanki e yeeso joɗorde jagorɗo kalfinaɗo jangde towde on jii vidéo ngaji ɗe ɗin ɗo e Facebook eɗi mbayno leydi onon fof on jiiɗi sukaɓe ne daari ene mbiya duuɓi nogas e joyyi mbete jangde ne yawti ken julɓe kutorɗen annabi o sallllahu alayhi wa sallam tuma nde wiyen jangde ko neɗɗo ɗo jibina haɗo maayi jangde yawtata dañƴo duuɓi nogas e dañƴo duuɓi capantati e joyyi
ɓaydina jogii pellital janngude mballe mo jannga onon dawriyankoɓe taweteɓe leydi ndi hilfaɓe aada e diine onon pop jalte kolliron hen mette mon ko ɓiɓɓe mon goni ɗo so jangde mabɓe bonnirama ni holkoɓe jogori wadde ɓe gonta wuyɓe walla ɓe cimmo drogue walla ɓe jalta ɓe ɗanno leydi ndi ɓuura yewde Mauritanie ko ceenal ɓolal ko leydi ɓolinani ko dégère ɓolo so ɓiɓɓe mum batti dogde kadi jaaha gartata wona bone ɓeydoto ɗum noon musidɓe tedduɓe jurdiɗon no moƴƴi ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe haɓede ko gueɗe kaɓeteɗe wona yo yimɓe daro dufodire ƴiƴiji ala ko alay saago hilifaɓe hormaɓe ɓe kaala situji ne goodi min jiyata inde mabɓe min jiyata hen inde mabɓe min jiyata hen konngudi mabɓe jamma ñalawma subaka amin naata e situji leydi Mauritanie kala chit gonɗo e Mauritanie min jurno min tanta toon haala mabɓe min jiyata toon inde mabɓe haydara ɓe kaalata kono keɓɗo hen joni ujunnaje nogas uggoye kala moofa deeƴa taw ganduɗa leydi nana bona alay saago ko enen keɓɓitto hande o mi rokkonɗo yeru holno foti ɓiɗɗo pullo Mauritanie naajo jannguɗo ha heeɓi seedam fagal mum bawɗo gandal e kala fannuji e kala sifaji nana fayi leyɗele jananne jooɗi no foti ko gandal nana bona nana sukaɓe nani ga maani ɓittodira école aji jeehe kay hayɗo jeehe pine onon halifaɓe on ɓe kay walla on wonɓe tan e kay pine jeehe école ƴeewon sukaɓe mon ɓe ɓitto moɓe ɓittodirte école aji he ƴeewe taw ganduɗa hande Mauritanie ene jogui liɗɗi ɗi tan ne wawi jogade Mauritanie jalten duken ɗum ko ɗum ɗo hande ko développement leydi ndi ko ɗum foti dukede ko ɓenni alhamdulillah ko ɓenni Allah ni yiya eɗen jiya aduna fof ne yiya haala mum ma ar nde sukaɓe men kebla heɓlo moƴƴo nde sukaɓe men dañi gande garɗuɗe nde sukaɓe men ƴelliti e sifa mbadi leydi mumen ɓen ma jolto ɗi hujjaji kono so tawi ha hande haqillaji ne bonne jangde ne raɓɓikine yimɓe ne doga ne jalta leydi ndi ɓene jaaha gartata eɗen daro eɗen mbi yo ñawore waɗata saabu ɗo ñawore nde foti wonde ɗo en ngala ɗon ɗo sembe o foti wonde ɗo en ngala ɗon ɗo neɗɗo yiyata hunde joni waɗa ɗo en ngala ɗon gonɗen ko ladde andum men nana ladde alɗuɓe men nana ladde susnoɓe men hanki nana ladde holno watte hande ko rewɓe e sukaɓe ɗen ga jooɗe karaje ko lewru ma ndu kala cakka juuɗe nelde daña ko ƴakki daña ko ñaami ɓen mbawi habtade mbawa mbimi hande sa yeehe cuuɗi janguirɗe leydi Mauritanie kala hen suudu janguirde so tawi waɗanno ko yimɓe sappo e joyo ya ma to ɗon capanɗe jeegomo sukane ɓittodiri ɓen jogori famde ɓittodira mbarña ha ganda sa nati kala sone luuɓa ɗon eɗon wawi janngude ɗo ko nafata ɓittodira ha jomum ganduɗa kaye mum mo jogui o ala ɗo wawi windude ɓittodira ɓitto leydi nan ɗon ne jogui gaz ne jogui pétrole ne jogui liɗɗi ne jogui kaaƴe ne jogui jamde leydi ndi ala pokko ala yimɓe kewani ko 4 millions d'habitants sukaɓe donka dañde hay lakkitare no jangguiniri leydi ndi 4 millions d'habitants sukaɓe mum janggoɓe timmani hay million kono noon hay jangguinoɓe noon ke dañede firti koɓe joɓata laamu ngu yoɓata so tawi hande en jiyi e nder leydi Mauritanie kala hande noon waɗi hofgo juuɗe janggoɓe e jinnaɓe janggoɓe e jangguinoɓe pop nana gulla ne luuka holko saabi jangguinoɓe ne manki jangguinoɓe ngala ha tenti fannuji ko fate banggue kawguel ngala jomumen ko maaɓi ko jomumen galleji joɓete ko seeɗa ko joɓeɗa lewru ma joɓeɗa goya aɗa jogui ñamade aɗa jogui debbo aɗa jogui sukaɓe aɗa sohli haajujeɗe no goɗɗi yahata yaltata alay saago noon musidɓe tedduɓe giwen hanti hankadi ni e politique yidde wiide min mami laamo minen min mbaɗama ɗum min mbattama ko woni e waɗede ko ɓuuri bonde kamɓe joomen ngaaluji ɓe ɓiɓɓe mabɓe nana jangga e école aji privé taw ganduɗa ɓittodiraka mbarñani luuɓani ciccani mbawa joni gayna jinnaw men nawɗumen leyɗele goɗɗuɗe ay ɓeyda jangde mumen yaadude hande e jamanu
ɓen sukaɓe jeyaɓe e leyɗele woɗeɓe jangoɓe ɗon kamɓe kala ɓe jangguiɗe ɓe pamodira soɓe garti ɓe laamo ɓe e laamo ɓe jokka cehilagal mabɓe taw enen ɓittodirɓe ga e école aji ɓe kaaɓa ha ɓooya bamma yaltinma walla jelta walla yumma yaltinma walla ha ɓooyani jelta so ɓooyini donkadi ko mbatta ala dullaɗo duybina musidɓe te ɗum ɗo henno foti waɗe dénoncé halifaɓe tinnoɗe jalte kaali ɗum ko ɗum ɗo woni ko haalete saabu leydi so jangde mum bonnama ɓen sukaɓe janggo hol darde mabɓe ndin leydi sa nanata ɗemɗe jahoje ɗe holko mbawɗa haalde nane sa yaltat wullaɗo luukaɗo haala janggo aɗa waɗa manifesté mi waɗama ni hol nanaw ko kalta alay saago mbawen tigui rigui habaje ɗeɗo gueɗe giwa ittataɗe noon ko enen so lamɓeɓe gaari e nder nokkuji men gandinen ɗe sukaɓe ko mayɓe cuuɗi janguirɗi ngala ɓe ɓittodirat ene muusine hamni janguinoɓe ngala jangnede ne rabɓiɗi haqqillaji ɗi ne dotta leydi ndi ko ɓuri gollota ko ɓuuri hewde racisme o ne heewi alay saago ɗum ɗo henno wulle luuke beele ɗo keɓeten ndimagu men seeɗa no fotiri kala gam wona wiide ene yongono wona gueɗe taw lesso koko ñayi bof alay saago mbatten haqqillaji men no feewi eɗen eeri noon eɗen ewni bandiraɓe men eɗen teski nder leydi Mauritanie so tawi ƴeewi ɗanniɓe ɓe ko yimɓe heblanoɓe hanki heblo ngarɗungo jannguɓe ha keeɓi université janggi dumen 4 ha 5 woni hen jeeyi ha caggal leydi Mauritanie gam ɓeydoyde jangde mumen alhamdulillah koɓe anduɓe to banggue science to banggue fannuji faggudu to banggue ngaluji to banggue ƴellitare to banggue weeyoji ala fof koɓe keddi aɓe janggi alhamdulillah kono sa yeehi ladde hawma ko joomum gollata ko gollata ko hedde 1000 euros 1500 euros hedde million franc CFA joomum yoɓete taw ganduɗa kadi heɓala teret jooɗo toon gandal nana bona sukaɓe nani ga maaya majjere gandal nana bona sukaɓe nana maaya majjere musidɗo tedduɗo ngal ɗo henna gandal onon anduɓe wonɓe toon ɓe wallahi so mbaɗi fedde moon on mbaɗi kayitaji ndeɗo fedde on ƴeewi ONG ji gonɗi toon hande caliɗi rokkude laamuji men ngaluji saabu ngaluji ɗi jettota ko en on kollitiɓe goƴa hande sukaɓe jangata en kollitiɓe hande diplomate uji ɗi jogui ɗon ko fate banggue gandal ngal ɗo gandal on jiiɗa mayde ngal yaaha kono heblaɓe hanki heblo ngarɗungo ala kala helmere nde kalaton e français walla anglais walla arabe nde on mbawa firde arabe nde on mbawa firde pular wonano comme hande ni jeeya hande étudiant jangga ha heeɓa diplôme taw hay helmere wotere wawa firde pular ko mais parce que on Allah ne rokki oɗon keblay ɗemgal fulfulde garte paaboɗon en gila ɗo ngal gandal majjani mboɗo ñaagui on tinnoɗe garte so guerre nawno on so dogdu so ɓittede so faaɗede ode saaha ene anniya ɓayde on mawni on keeɓi alteret tinnuɗe garte mbaɗe fedde eroɗon en yo école aji mbaɗe école aji privé ha heewa laamu suusa salade école privé o ene jangge ko jangguete e nder programme leyɗele men taw eɗen jangguina sukaɓe men courage ene fire e ɗemɗe men ɓe paama ɓe ganda ɓe jogo courage taw wona oɗo ɓitto e cuuɗi janguirɗi aɓe kaaɓa hen ɗum woni hande o ko fedde hebla sukaɓe Afrique yi felliti ñaltindade poste uji mum seeɗa wonɓe hen ɓe ngala moyen ala hen foof bawɗo ñamminde galle mum ala pop hande gonɗo e fedde hebla sukaɓe Afrique bawɗo ñamminde ga on ala lewru maayo tan ñamminde galle mum haara on ala mataw ko yiɗɓe tan wallude sukaɓe ko yiɗɓe yiiɓe caɗele sukaɓe pelliti rendude moni kala waɗa lewru foof hay soko 200 4 3 rendina ngam yidde janggo kam wode ko waɗa wode ko woni ko ɗum woni ko fedde sukaɓe Afrique woni wadde ko kono hayɗum noppi nana nofla ko seeɗa min nanata notto alay saago musidɓe tedduɓe ko enen jogtoto responsabilité men e juuɗe men so gonga e gonko kalte e ɗemɗe men jamma ña o joji ne mbayno leydi dinguire ne mbayno leydi kono ko haban mansura ɓayde ko hono noon holno mbatten alay saago musidɓe tedduɓe goto men kala dana dadungal paayodingal beele mbawi jaltinde koyemen e caɗele mi arta e moon joni so gueno hojjiri
sharika men ene nawa en leydi Sénégal ko wamni gitam ɗe gonɗi ko wamni gite mon gonɗi soɗon teski ndeɗo yontere kala won vidéo goto jirlotoɗɗo vidéo ko wuro fulɓe Tokoso ɗo caali waɗa leɗɗe mbaɗa hurla on ji école o on ji suka debbo ɗo dari on ji jinnaɓe sukaɓe ɗo dari courage moɓe jogui o tan ne weeli a laara vidéo moosa hen goya hen hande ƴeewa développement hande Sénégal o jawɗele bonneteɗe hande ɗe jawɗele bonneteɗe hande jawɗele bonneteɗe e dente biyaɗe ko diine jawɗele bonne e dente biyaɗe ko diine dayul mal haram bonnude jawdi ne harmi neɗɗo waɗa dental diine ngam bonnude jawdi gay piye damɗi piye yimɓe ñaama ha deedi keewa taw hay gornani ɗo ko Allah wi a waylani gonka ma waylani rendo ma waylani jaɓɓal ma waylani ɓernde ma ndeysan sa laari ɓeɗe sukaɓe fodɓe jangguinede fodɓe rokkede sens gurdam giwa caggal daabeje no goniri caggal daabeje ni giwa caggal yimɓe no goniri caggal yimɓe ni giway ɗannugal hande tilfarde tilfiɗen hande laddeli woni yaaɓe gartata jeehi ɗamini ko moƴƴinde gonka wona bonande nayiɓe ko ɗannade yidde firtude basal jomum yaha ngam anje wonde goto nawa joom suudu mum jibina tedda ronka artirde ɓesgu mum ɓe jeehi ɓe gartani ɓe sukaɓe gona artoɓe ɓiɓɓe mumen gona artoɓe ɓiɓɓe mumen gona artoɓe ɓiɓɓe ɓen gona artoɓe ko perdi ayi ndeke ɓayde ɗeɗo demuɗe ne goodi hande alay saago heddiɓe jangguine dokke sens jangde ɓe keble e heblo moƴƴo beele ɓe mbasa perdude janggo soɓe ɗannaki ɓe gollima ɗo ɓe perdata soɓe jeehi aɓe jogui gandal humpito nayiɓe tan ko gandal mabɓe ɓe golla ngal ɓe garta ɓe perdata ɓiɓɓe ɓe perdata rewɓe ɓe perdata alay saago jogueɗen nde yiyande sen ngala ɗeɗo jiyande moƴƴata joni noon en ji oɗo vidéo cirkilowo so laamu ngu yiyi alhamdulillah ene wayno leydi holko addi campagne présidentielle wona yaade yimɓeɓe jaɓɓoma jarnuma mbima min gondi e ma wona ɗum addi campagne présidentielle addi campagne présidentielle kenal balɗe 15 oɗon naata e nder leydi oɗon jirlo e nder leydi ko ha gara e wuuro tawa wuuro ngo ala école jirloɗa e wuuro ngo tawa ngo ala école ayi woto heeɗo koɓe kalantuma ko aɓe mbawi yiidema gam yiddema tan ɓe mbasa haalde jirloɗa e gurel ngel tawa ɗon école ñawɗo bof ko sekketaji tawa ɗon hanki ndaare hanki wuuro woto mi yejjiti wuuro ngo ko jayde TFM yaltin RFM e nder leydi Sénégal wuuro ngo mi yejjitima mi rutto e nder jayde nde wuuro ngo juma gonɗo ɗon ko Cheikh Oumarul Fouti Tall diidimo à 1800 walla à 1700 en tout cas ko nden o diidi wuuro juma o neɓe kolliri Serigne Fallou kañum mahati juma ka kanki ɓe kolliri caɗele wuuro ngo ene tawe nder falde somi yiddi tan Linguére ɓe kolliri ɗon koɓe cellani ndeysan docteur o e hoore mum pellital ngal jogui safrude ɓeɗo henna ɓe kolliri ko ñawɓe ene les lekki ene leli les lekki ne mbaɗe perfusion leecon hôpital kon ne mbaɗa e les leɗɗe jomum ne les lekki ne waɗe perfusion hendu ne yaaha nangue ne yaaha nguleki ne yaaha jomum sellani ɗum hersinaki ɗum ɗo henna ko ɗum woni campagne électorale gara jiiya ɗum binda somi laamima ngoɗo wuuro il faut mi waɗa ɗo o ngoɗo wuuro oɗo école il faut mi waɗa ɗum ngoɗo wuuro ala ndiyam il faut mi waɗa ɗum ngoɗo wuuro ala goudron il faut mi waɗa ɗum ɓeɗo sukaɓe il faut mi walla ɓe ko ɗum woni laamu saabu gandata laamuji ɗi aɓe jogui hattan wawde wadde kala koɓe jiiɗi wadde suba goɗa mbawi wadde
heddoro noon ko musidɓe tedduɓe kala ko yimɓe daranaki laamu wondaka jangde yahani éducation yahani haydara yahani oɗo henno vidéo musidɓe tedduɓe eɗen mbasi kala mone filme gueɗe baɗe ni yo tinno wadde hen sawtuwol mum haala ngoɗo wuuro de ko wuuro tel ko nokku tel ande kono en mbaɗiɓe vraiment en jaariɓe e courage mabɓe kamɓe ɓeɗo worɓe addu ɓiɓɓe mumen e oɗo nokku gam jangguinde ndaaro nokku on way ñawde bof ñawde e oɗo suka debbo pectaɗo e oɗo nokku jaaɓi arde en jaarimo kankone saabu hokkiri en courage mo ɓe jogui o enenne hol courage mo joguiɗen faade e mabɓe enen ɓe yiiɓe ɗum ɓe hol courage mo joguiɗen faade e mabɓe faade rendoji men laamu wallata laamu waɗata ko foti wadde ko fotani wadde koye mbawanudeɓe ɗum noon ko enen ɓirtata walñede men caloɗen kanŋe caloɗen comci caloɗen haaranduru caloɗen foftere guitten sukaɓe men ɓe e nangue mbaɗen ɓe ɓuɓri soɓe mawni ɓe gona yimɓe ɓe tambono en enen koye men hande sen donki yiide sukaɓeɓe gam hebludeɓe janggo soɓe mawni ɓe jakkoto hono enen no jaaruɗen ni yo Allah faabo en faabono en moni kala eɗen guddira buuɗaliru mende oɗo henno musidɗo gorko ko ɗanni yenke hikka ɗo tan e oɗo 2019 ɗo o arti wuuro mabɓe on mahi galle makko ha yooɗi fi en ɓalal miir soodi oto mo waɗi hen omo resi rewɓe ɗiɗo mo waɗi hen baaji ko en miñi ko en alhamdulillah gorgolaɓe makko miñi ken pap alhamdulillah galle o jogui ko barmayal malngal 50 kilos sekete yuppe maaro defe jamma lacciri waɗeɓe kaara ni ɓe goori galle ni wayi ɓe pini subaka goto taarode makko kanko e nder suudu makko to won ciwo goto ndiyam heeli toon ndiyam fucciti ndiyam waami ha naata e suudu makko ha faye cuuɗi keddiɗi ili woni hankkadi ni galle makko ili ɓe dogi ɓe guddoye compteur o musidɓe tadi galle o jooɗima balɗe 4 ala ndiyam yimɓe heeɓe ko ɗon ƴoganno rewɓe makko e baaɗi ken rewɓe mbatti ko ƴettude siwoji men ne jahani ƴogoya galleji henani goɗɗi yimɓe fof ne pardatano galle o ko ɗo ndiyam dañeteno holko saabi balɗe 4 tiwo fewnaka saabu ala bawɗo fewnude gonɗo e wuuro ngo plombier ala plombier gonɗo kanko haali kala keɗiɗo e wuuro mabɓe hen andi histoire o balɗe 4 pompe makko nana guddi woni compteur galle makko galle no ñamirano no yarno lotortono waccagal goto hallowo sarala faye dow yaha jamma ƴalɓo faye ladde allahu akbar tene galle o miñiraɓe jeenayo nan ɗon goto hen foof ene resi ne jibini hay hen goto wawa umminde hay jamdi wawa sudde hay jamdi janggue heɗoto holko janggaten hen musidɓe tedduɓe oɗo histoire holko jangguinta hen balɗe 4 tiwo nane fusi compteur nana wudda plombier ala e wuuro he hay plombier goto ala ɗon ko maw yeehi wuuro wongo dow waddo e plombier fewni compteur uddita ndiyamaɗi ɓe mbiya alhamdulillah holko jangguinta hen jeenayo sagata gorko wonɓe galle hay hen goto wawa fewnu hay tiwo ɗum ɗo hen o hersinaki sa jibini ɓiɓɓe ma ɓe yo gon maçonŋeɓe ɓe gona karole ɓe gona peinture ɓe gona soudeur ɓe gona menuisier ɓe gona ko fatte banggue technicien ji foof ne heewi sifa musidɓe tedduɓe ko ni woni gurdam aduna yo Allah subahanahu wa taala wallu en so buuɗali men nde feeri feeñe windere feeñe ɓattake bindaɗo carika men hande ko ni wano ko musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musidɓe tedduɓe